hinɗe Fuuta ɗe bonni Fuuta oɗon gandi gallaɗi nayyi ne koddi kono ballodirta ko nde ngaari are haɓede so tawi ballata ɓi bamma ko ne haɓe ala ɗo balluɗa ɗum. eywa Fuuta oɗon gandi ala ko bonni Fuuta so wona ɗeɗo kille, ala ko ɓuri yurminade e hirsinade no Qur'ana wini no ceerno Malick Samba Tara Ndiaye firdani minni. te an aɗa jogui hakkille aɗa andi ala ko ɓuri hulɓinade e yurminade e wiide ko kaari halfimi, ala ko ɓuri hirsinade e yurminade e wiide komin halfikade. te ƴeewe gacce neɗɗo huccita e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wiya ko kañum halfi neɗɗum, an neɗɗo joguiɗo haqqille o hol fo ɗo jiiɗa kalifani neɗɗo halfuma, hol fo ɗo jiiɗa neɗɗo ne soode, hol bitig ɗo neɗɗo soodete. neɗɗo ko maniw ko debbo e gorko ndentata jibiɗe neɗɗo ne wawi dahere jagge yeeye ɓuure doore walla lepte, kono ɗeɗɗa ɗon ko tagore Allah. yo yimɓe gandu aɓena perta aɓena mawna, surtout noon ɓeɗo joguiɓe jambe mumen e ɓoggi mumen ne dari ne mbiya ko maccuɓe. ɓeɗo ɓe poti ko haɓede ko ɓeɗo gaddi jahilagal, ko ɓeɗo gaddi hasidagal, ko ɓeɗo mawnini yaware tubakoɓe e Afrique guila 1960 mbiɗen ko emin keeɓi koye men. hande kay enen Sénégal sen jii wiyoɓe ko maccuɓe poɗɗen ko jaggude ɗum en piyen ɗumen ha coofa e tubaji mum. ko ɓuri hen hawnade ko fof ko jiiya neɗɗal manggal joguigal hakkille dañgal ne gonɗini ɗum, walla haala mayka so tawi maccugagal ma hakkude ma e Allah yonanima, ko neɗɗo yonma ngam guigrade ko jogui ko, te ɗum wona leñol. en ndesodirta en jiidata muk ɗum waɗi en biftama e nder ɗemɗe goɗɗe ɗe. heewɓe men goppi jeyi mumen, goppi jatti mumen ngam yaware dogui yaware to banggue Fuuta, saabu wiyede ko maccude ko yennore. jolfuɓe sako wonko sa waɗi ko ni ko hantori jolmum wiyata ki jabra ɗum ko ɗum jenno firti ko mo anda haydara. ndeke noon Allah tagi ko heɗɗere hettere yimɓe fof ko maccuɓe makko, kono sa welsidima te en jii Malick Samba Tara Ndiaye hokki men dalilaji, kadi en jii preuve nde coronavirus ari ɗo nde holko halifa amma mbawanma, ko Allah tan wawanma. nde coronavirus ari nde en poti waajede ndeke ko Allah tan woni Allah, hol bawɗo heedanema hunde. kono hande normalement laamu Sénégal foti ko yaade ne ƴeewa yimɓe daroɓe ne mbiya ko maccuɓe ɓe poti ko jaggede ɓe piye ɓe kirse, saabu ɗum ko andude ko ustare e leñol neɗɗo, ko ustare e diwan neɗɗo, ko ustare e leydi neɗɗo. yeehi hane wone administration, saabu en jii e administration neɗɗo ara jangga ha wona hunde, neɗɗo ara wiya min komi pullo walla komi toroɗo walla komi naggam kaari mi yiiɗa fektede e diwan mo woni o, saabu to Fuuta koɓe maccuɓe. ƴeew oɗo son gondi e nokku lamorgo ne ƴewnuma ɗum koko nefma. mbeɗa heeɗi goto gando biyeteɗo Tidiane Alhaji Mamadou Moussa, ceerno Tidiane Alhaji Mamadou Moussa Ndiaye Saydou Siré Hammad, o haali haala guila o suwa mayde wonno ko waliw, min ko ɗon tan tuknimi ni. o wi ko sernaɓe ɓe mbaɗata ko min jaɓani ɗum, min jaɓani feccede, min jaɓani serdede, min jaɓani nefodiral ɓe ko ɓe wallahi ceerno Tidiane Alhaji Mamadou Moussa haali ɗum. bandiraɓe eɗen nefodiri, neɗɗo ummo lakara ka en ganda ko sukni, en ganda ko ñaamowo yimɓe ara resa e men,
enen eɗen koddi ken sattidiɓe enen ñamdata enen jardata so muusi kam muusma so muusima muusami en desodirta mor wona gonga wona diine mali Sabatara Ndiaye min jiɗi ko mbaɗa fedde darotonde mawde ittore majjere e jahilentagal ina hersini Allah ne seedi wonko woni hen haalotako mi wimon rawane walla rawande e won sernaɓe wonɓe Fuuta oɗo kaalo haali ɗum won mo nan mine wiya o wi ko jaakimi ko jaakimi joni jiimi ko maccuɓe ne ndena Qur'ana jiimi ko subalɓe ne ndena Qur'ana jiimi ko seɓɓe ne ndena Qur'ana jiimi ɗum de ne hulɓini aduna ko wayli holmo jeeyi Qur'ana kadi oɗon gandi ne ko kaalaten ko woto kulen wallahi ken mayoɓe nane e Fuuta sa jangi ɓe palkisma ɓe ustuma ɓe koynuma tawa an ɓuri ɓe a julnata jama a ardotako ɓe a wonata mawɗo fedde a wonata ni gedda ɓe gedduma geddodiron carodiron ɗum woni ko wone leyɗele men ha tegnone Fuuta te kalten ko eɗen jogui hen dalilaji te ne yurmini tawa neɗɗo ne ara e ma an ɓuuri ɗum foof an ɓuuri ɗum gandal an ɓuuri ɗum dañal jakta ɗum ɗo jaktuɗa ɗum ɗo ne nefma walla ne ara ne ɗaɓɓa e ma hunde ne nefma walla an aɗa nefa ɗum ɗum sen ittani oɗon aada e men nane reedu Fuuta ha heewi hay rendoji men cuddugaji men inɗe men diftule men jeyata ko kinɗe moni fo jooɗo banggue ɗum rendinta yimɓe ne hulɓini neɗɗo ni ne ñaama e ma tawa o ari ni ko ittude jawdi ma o yiɗanama ɗum aɗa yiya ni won waɗɓe feddeta ko fedde maccuɓe mor ɗum itten ɗum yeehi ha naate e lamorgo men ha laate e jatti men e ganni men ɗum ne hersini yo Allah waɗ men rewoɓe Allah jokkoɓe Allah